Hare hakkunde Iran, Israel e dewlaji dentude Amérique. Soko tawi a famdani ko woni e mawnude hakkunde Iran, Israel e Amérique, ɗum ɗo ko firo beele aɗa humpito ko hiɗi e ko hesɗi hen fof. Iran e Israel ko dartol sehilaɓe hanki wontuɓe añɓe hande ha cuhuñagal teska e hakkunde mumen. Hono no dibiɓe e himrani e nder jimol, no riisi e Ukraine ni to bange dawriyankagal, walla no Makki e mimini so en memi ɗo ɓuri ɓadade en. Jamanuji cehilagal ko adi hitande 1979 leydi Iran ko lamɗo biyeteɗo Shah laamino ɗum. O wonno ko e sara Amérique, so a yiɗi ni mbiya ko kamɓe mbadduno jungo e fandu on sanga. Iran ko kañum wonno ngendi ɗiɗaɓiri islamiyankori gadidi heppinde Israel wonde koye leydi lawol heɓdi hoore mum. Eɓe jokkodirno, eɓe gollidanno, eɓe balludiranno e fannuji kewɗi sanne. Iran ina rokka Israel kuɓɓam pétrole. Israel kañumne ina wallaɓe e kaɓirɗe hare e gandal ndema e mahgoji mawɗi e ko nandi hen. Kamɓe ɗiɗo fof ko e juuɗe dowlaji dentude Amérique ɓe gonno. Ceeragu maɓɓe kono fof wayli ko e hitande 1979 nde murtital islamiyan keewal biyetengal révolution islamique yani e leydi Iran. Almameɓe wiyeteɓe ayatullah en ɓe ƴetti laamu ngu ɓe inniri ɗum laamu islamiyankewu woni république islamique de l'Iran. Ɓe kaɗani ɗon tan ɓe mbi Amérique ko seyɗane mawɗo, ɓe mbi Israel ko seyɗane tokosel. E miijo maɓɓe ɓurgo huftidinde ko Israel fotani wonde leydi. Kono nde tawno ɓe jiɗa fukkade e Israel e dow lawol peñgol, ɓe jiiɓi kadi ɓe balli pelle hare kewɗe ko wayno Hezbollah to leydi Liban, Hamas to leydi Gaza e pelle goɗɗe kewɗe to Irak beele ina kaɓa e Israel. Israel kadi ina hiisiri ɗum e nder kulhuli mawɗi e